Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray hannde kadi en hewtii ɗo ko Taali e Tindi Pular TV ɗo. Haray on fow on salminaama. Haray hila weltanoo on moƴƴa. Miɗo yi'ude hiɗon abonaade moƴƴa, hiɗon laykude vidiyooji ɗin moƴƴa, hiɗon komantude. Haray hiɗen salmina ɓee wonɓe winndande en ko commentaire-ji. En fuɗɗoray ton e oo banndiraawo men wi'eteeɗo Hajja Mariama Diallo, wonɗo ton e Kings, New York. Ɓe artirii ɗoo kadi commentaire goo kadi e oo wi'eteeɗo Abdoul Hamidi Diallo ton e Dakar, Sénégal. Kanko kadi o artirii ɗoo commentaire goo kadi. E oo wi'eteeɗo Mariama Siré Diallo ton e Gambia People. E oo kotiraawo men wi'eteeɗo Aboubacry Bari ton e Gaborone, Botswana. E oo wi'eteeɗo Mamadou Aliou Diallo. E oo wi'eteeɗo Haruna Ly. E oo inneteeɗo Mamadou Bari Sita. E wonɓe komantude ɓen fow tawata ɓe winndaali inɗe maɓɓe. Miɗo weltanii on, miɗo jarni on. Haray yehen ko taalol. E ndee saare ɗoo, saare nden hino innee Cankoy. Hino woodunoo ton goreeɓe ɗiɗo welduɓe gila ko ɓe wonnoo fayɓe haa ɓe ƴoƴi. Oya jiwo hino innee Aysatu Bente, oya hino innee Raamatullaahi. Aysatu Bente non, kanko o yaawuno jommbeede, jommbuɗo mo on hino innee Alfaa Umaru. Alfaa Umaru e Aysatu Bente woni jommbindirɓe ɗiɗo, yiɗindirɓe, yurmondirɓe, teddondirɓe. Tawi non Alfaa Umaru, Alla hino okkori mo moyen, himo mari jawdi moƴƴa non. Jawdi makko ndin, o añanaa ndi ɓeyngu makko. Kala ko ɓeyngu makko lanndii, o waɗanay mo. Kamɓe ɗiɗo ɓe weldi, ɓe yurmondiri. Kala ko Aysatu Bente faalaa, Alfaa Umaru soodanay mo. Kala ko o lanndii, Alfaa Umaru waɗanay mo. Kala ko tawata weltinay debbo, Alfaa Umaru ko e mum wonta bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma. Alfaa Umaru e Aysatu Bente non, gila ɓe jommbindiri, heɓii duuɓi 5, Alla okkaali ɓe ɓiɗɗo. Ɗun non wontani ɓe suno, wontani ɓe annde, jemma e ñalorma, bimbi e kiikiiɗe. Ɓe jinndi e opite ɗen fow, ɓe jinndi e koɗooli ɗin fow. Kala ko ɓe tintinaa, goɗɗo hino ton himo golla lekki ɓale, ɓe yahay ton fii yo on ɗon gollan ɓe, ɓe ndaara si tawii Alla okkay ɓe ɓiɗɗo. Kamɓe ɗiɗo non, hakke man ko ɓe yiɗi heɓugol ɓiɗɗo kon, moodi makko soodanno mo hay dankum boobooɓe ko tawata ko boobo penu waalotoo ɗon. Aysatu Bente kanko kadi hakke man ko o yiɗi boobo kon, kala ko o tindinaa gollayɓe lekki ɓale hino ton, o immoto o yaha. O jindi haa o ronki, o heɓaali. Saa'i nde o fondi e moodi makko woo, o yurmee moodi makko, o wulla. Moodi makko kanko kadi hakke man ko yiɗi mo kon, wulla. Tawde gila ɓe jombindiri, Alla okkaali ɓe ɓiɗɗo, ɓe yangike haa ɓe ronki. Ko non ɓe jokkiri, ɓe jokkiri haa ɓe heɓaali solution. Kala ko ɓe yehi, ɓe jindi, ɓe ñawndike haa ɓe ronki. Alfaa Umar non tawi himo mari bandiraawo debbo mo o hawti neene e baaba. Jaaja makko kanko kadi hari ko ko hoɗo maɓɓe ton jombaa. Himo wondi kanko e moodi makko e ɓiɓɓe makko ɓen. On jaajiraawo Alfaa Umaru ɗon non, Alfaa Umaru hino respekti mo, hino teddini mo, hino ɗoftii mo, sabu ko ɓe woni neene gooto, baaba gooto kon. Tawi saa'i nde jaaja makko ari ko galle maɓɓe woo, ko jokkugol e dukugol Alfaa Umaru, ŋerma mo, inna an, e hino ma ɗoo, Alla hino okku ma jawdi. Yimɓe ɓen fow hino teddin ma, yimɓe ɓen fow hino respektu ma. Hande ka saare men ɗoo, alaa ɓurɗo ma marde moyen. Haa ko fewndii ɗoo, a heɓaali ɓiɗɗo. Kaa an a faalaaka ronoowo jawdi maa ndin, hara ko ɓiɗɗo maa mo jibinɗaa. Ɓeyngu maa Aysatu Bente, oo wonaa jibinoowo. Hay si a yi'u mo tun, a annday oo, o nanndaa e heɓoowo ɓiɗɗo. Min hilan faalaa noddoowo lan yaaye. Si tawii an a faalaaka innoowo ma baaben, hiɗa anndi si tawiino hilan marnoo miññiraawo goo, harayno mi naniino innegol yaaye. Sago an min kadi si mi arii, mi taway gaa paykoy, mi yi'ay hiɓe doga ara jaɓɓoo lan. Ko ɗun min kadi mi faalaa. Kono a jaɓaali, hiɗa haɓɓiti kun deyun kun jibintaa ɗoo, wondataa e mun. Min non mi haalante ko laaɓi. Si hawrii a jaɓaali jombude jibinanoowo ma, min wata habbito lan ko galle maa ɗoo, mi rewtataa ɗoo. Haray ɗaɓɓoy bandiraawo goo. Yimɓe ɓen fow jooni ko hoɗo ko woni wi'ude, hiɗa huli ɓeyngu maa. Kala ko ɓeyngu maa wi'u maa, ko ɗun waɗataa, a suusataa mo. Jaaja makko ko non jokkiri hino ŋerma mo, hino sonja mo, fii yo jombu ɗimmo, maa o accita Aysatu Bente haa. Tawi non Alfaa Umaru hino respecti ƴetti jaaja makko, hino teddini mo. On tuma o jooɗii, o miijitii e ko jaaja makko haalani mo kon. Yehi haa tawi sa jaaja makko arday e esiraaɓe makko ɓen, ɓe ara ɓe conseilla Alfa Umar, ɓe inna mo, hiɗa mari jawdi. Sa maayii hannde, ko hombo ronata ma jawdi maa ndin? Ko jaaja maa rentuɗaa hannde neene. O ƴakkataa ko haaɗi tuttana ma. Waɗu ko won maa haalangol kon. Ɓaa yehi haa Alfa Umaru ndaari tawi ronkii haalaaji ɗin, yiɗaa haɓudude e jaaja makko, o ƴetti décision, o nananay jaaja makko jooni, o waɗa ko o faalaa kon. On tuma Alfa Umaru inni, ndaaraa ko jaaja haali kon ko goonga. Alla no okkori lan moyen, hilan mari jawdi. Hannde si mi feƴƴinii ɗoo, alaa hay e gooto ronoowo lan. Alaa ko ɓuri fotude le a heɓude jawdi, hara sa feƴƴii, ɓiɗɗo maa ronete. On tuma Alfa Umaru immii, yehi tawi ɓeyngu makko Aysatu Bente. Inni, hino woodi ko mi faala maa haalande. En yangike haa en ronki, jemma e ñalorma, bimbi e kiikiiɗe. En ƴawrii, en joldii, en heɓaali. Jooni mi faala jombude ɗimmo, mi ndaara si tawii Alla okkay lan ɓiɗɗo. Haray non, wonaa yaa seytin, wonaa añugol ma hiɗa welan mi ko nder wonkii an, wonaa haaɓugol ma, wonaa yawangol ma, hiɗa welan mi, hiɗa yurman mi. Fii maa, si mi miijitike fii maa, ko gonɗi tun arata e an. Hiɗa anndi hilan respectu ma, hilan fonku ma. Ɓaa o haalanii ɗun, Aysatu Bente sanji yeeso, faalaa wullude. On tuma Aysatu Bente inni, mi nanii ko haalɗaa kon. Miɗo anndi hiɗa wakkilii, en waɗii ko waawɗen kon fow. En fow hiɗen faalaa, wonaa ella me'en, en ɗiɗo nun. Kala ko yahuɗen ɓe innay en, en heɓay, kono hewtaali taw. Haray mi jeejii ma, muñño lan e nder ɗee balɗe ɗoo, on tuma mi aray mi jaabo ma. On tuma ɓaa o haalanii ɗun Alfa Umaru, Alfa Umaru inni awa. Woni balɗe, jaaja makko ari kadi e haalutugol mo. Hino inna hoɗo ngon fow, hino lollini wondema an hiɗa huli ɓeyngu maa, a suusataa ɓeyngu maa. E hino le hiɗa ƴoƴa tun. Ɓiɗɗo gorko hino haani yaawde heɓude ɓiɗɗo. Ko ɗun ɗoo wonta sakkitorun ko mi arata ko maa ɗoo. Si a jaabaaki lan ko mi nanata, wata habbito lan ko galle maa ɗoo. On tuma ɓaa jaajiraawo Alfa Umaru on ari haalanii mo ɗun ɗon, o yehi o noddoyi kadi Aysatu Bente. O inni, Aysatu Bente, mi habbike ma haa hannde. Hiɗa anndi ko mi faalaa, ko yaa nunnanan ɗun ɗon. Mi añataa ma, hila yiɗu ma. Si on ɗon arii kadi, a annday hila yiɗu ma. On tuma Aysatu Bente ndaari tawi Alfa Umaru ƴetti décision, anniyike jombugol. On tuma Aysatu Bente inni, awa, mi nanii ko haalɗaa kon. Hilan faala ma toraade huunde wootere. Miɗo faalaa min kadi yaa waɗanan ɗun ɗon. Accu mi ɗaɓɓana ma ɓeyngu mo jombataa on. Ko menen rewɓe ɓen anndindiri. Mi ndaarante kadi mo tawata sa yi'ii mo, a añataa mo. Hara ko moƴƴuɗo jikku kadi, laaɓuɗo ɓernde, mo tawata si o arii nder ga, ko ko faalaɗaa kon tun o waɗanta ma. On tuma Alfa Umaru weltii moƴƴa, inni, miɗo anndunoo ko an waɗanta lan ko welatan mi. Miɗo anndunoo a salotaako. Mi ƴettii fow mi jonnii ma. Jooni fow hino e juuɗe maa. Kala mo suɓaniɗaa lan, kala mo addanɗaa lan, mi jaɓay mo. Sabu miɗo anndi hiɗa yiɗani lan, a suɓantaa lan ko moƴƴaa. Kala ko adduɗaa, mi ƴettay. Mi ndaarataa si no moƴƴi, mi ndaarataa si tawii hino labaa. Hakke man ko Alfa Umaru yiɗi mo kon, jaɓani mo fow. On tuma kamɓe ɗiɗo ɓe weltii. Aysatu Bente weltanii moodi makko moƴƴa, sabu ko moodi makko hoolii mo kon. On tuma Aysatu Bente inni hino yaltude ko saare, ndaara si tawii heɓanay moodi makko debbo mo o jomba. Ɓaa Aysatu Bente yalti, o fewni haa ko goreejo makko on wi'eteeɗo on Raamatullaahi. O anndantaa hoore maa ko kamɓe fijidi gila ko ɓe woni fayɓe, ko sendi ɓe woo ko jombegol makko ngol, ko ɗun ɗon tun sendi ɓe. Si wonaa ɗun ko kamɓe wondata jemma e ñalorma, bimbi e kiikiiɗe. Hari kamɓe ɗiɗo ɗon hiɓe weldi, kamɓe ɓurnoo weldude ko saare maɓɓe ton. On tuma ɓaa Aysatu Bente ari haa hewti, hiwri Raamatullaahi, jooɗii. Tawi non Raamatullaahi on ɗon kadi o ƴamanooma. Kono non hari o yiidaali e Aysatu Bente haa o haalana mo. Hari kan kadi mo innude e ɗen balɗe ɗon, o yahay ko Aysatu Bente en, o haalanoya mo. On tuma Aysatu Bente ari jooɗii. Inni, gore, ko ka maa ɗoo mi ari, ko jam tun addi lan. Hanki hari lan yewtida e moodi an. Meɗen yewta fii ko ko mi jibinaali haa nin, gila min jombindiri. E nder ko min yewtata kon, o inni lan himo faalaa jombude ɗimmo. Mi inni mo si tawii o accay mi ɗaɓɓana mo. O jaɓi. O inni o acci. O waɗi fow e juuɗe an. Jooni non min mi miijitike ɗoo haa mi ndaari mi tawi ko an mi anndindiri, ko enen ɗiɗo weldi. Gila ko wonɗen fayɓe, ko enen jokkondirta. Hiɗa anndi jikku an, miɗo anndi jikku maa. Sago an non min kadi, kala mo moodi an jombata, haray hilan anndi jikku on tigi ngun, hara ko neɗɗo ne'iiɗo. Min non mi ndaari mi tawi, an ko a neɗɗo ne'iiɗo, ko a neɗɗo respectayɗo banii Aadama. Ko ɗun waɗi haa mi ari, miɗo faala ma haalande, yaa accu moodi an jomba ma ɗimmo. Ɓaa o haali ɗun ɗon, on tuma Raamatullaahi ŋalɗi. O inni, e Aysatu Bente, an ko honno suusirɗaa ɗun? Argol inna, hiɗa faalaa yen hawtu moodi. Hiɗa anndi ko enen ɗiɗo ɓuri weldude. Hiɗa anndi le, ko ɓuri kon, siinaaɓe heewataa ko weldata. Hari kadi mi haalanaali ma. Miɗo innude mi yahay mi haalanoya ma. Suka goo arii fii an ɗoo, tawi himo welammi. Ɓe addii goro tooli, ɓe tolnaama. Si a hettike video on haa ɗoo, haray wata yejjutu abonagol ngol, layka video on kadi, surtout laykugol ngol, ko ɗum ɗon ɓeydata seenu on doole. Peera on saataama. Hari lan anndi ko si mi yaarii ko mon ton, mi haalana ma, ɓaa en wayrii yiidude. On tuma Rahmatullahi inni, mi waawataa ma jaɓande ɗum ɗon. Fii honɗum? Mi ƴamaa ma haa gasi, peera on saataama. On tuma Aysatu Benti jiccii yeeso Rahmatullahi, hino jeeja mo, hino toroo mo, hino haala ko ɓe feƴƴindinnoo fewndo paykuyyaagal maɓɓe, hino haala, hino manta mo moƴƴiri jikku makko e laaɓere reedu makko. Aysatu Benti haali haa ronki, Rahmatullahi jaɓaali. O inni kanko o jaɓaali, o yiɗaa yo ɓe hawtu moodi. Ɓaa Aysatu Benti ndaari tawi Rahmatullahi soobinike, o jaɓaali, on tuma o immi. O inni, hey kan gore, hiɗa anndi lan, hilan anndu ma, hiɗen anndindiri. Si hawrii a jaɓaali ko mi tori ma ɗoo kon, si a waɗanaali lan ɗum ɗoo, si tawii a araali moodi an jombu ma, mi haalanay yimɓe saare nden fow ko honto mawɓe maa ɓen iwi. On tuma tun Rahmatullahi huli, immi, ŋalɗi e goree makko, sabu hari o hoolaaki goreejo makko mo o weldirnoo non wirtay mo, walla ñanndere goo aroyay e kammbangol mo e gunndooji ɗi ɓe yewtunoo fewndo ko ɓe wonnoo paykoy. Hari non ko honɗum wonnoo ɗin gunndooji? Ko ben Rahmatullahi e neene makko hari ko e saare goo ɓe jeyanoo. Ɓe immii ton, ɓe ari ko saare Aysatu Bente en ɗon, ɓe hoɗi ɗon. Ko honɗum non ittunoo mawɓe makko ɓen ko saare maɓɓe, addi ɓe ko saare Aysatu Bente en? Neene Rahmatullahi e ben makko hari ɓe yiɗindiri, hiɓe faalaa jommbindirde. Mawɓe maɓɓe ɓen non salii, inni ɓe jommbindirtaa. Kamɓe ɗiɗo non, ɓe haldi ɓe fotti yo ɓe yaltu ko saare ton. Tawi non hiɓe mari ton lanɗo, on ɗon lanɗo, kala yedduɗo mawɓe makko ɓen, ɓe nanngay ɓen tigi, ɓe piya ɓe. Sariyaaji maɓɓe ɗin, si a yeddii mawɓe maa ɓen, mawɓe maa ɓen innay jooni wonaa a ɓiɗɗo maɓɓe. Haray jooni ko laamu ngun jeyi maa. Ko an wonoyta kurkaadu lanɗo on. Ko onon gollanta lanɗo on kala ko o faalaa yo golle. Onon ɗon kadi, ko onon ton jommbindirta nder mon nder ton. Si yehi haa on heɓidii ɓiɓɓe, ɓen ɓiɓɓe ɗon kadi, ɓe luttay e ɗin sartiiji ɗon. Ko ko ɓe faalaa woo ɓe waɗata ma ko saare maɓɓe ton. Ɓaa non kamɓe ɗiɗo ɓe anniyike ɓe jommbindiray, ɓe jaɓaali, ɓe tawi yo ɓe dogu. On tuma lanɗo on yamiri kala ko ɓe yi'aa yo ɓe nannge ɓe artire. Ko ɗum waɗi haa ɓaa kamɓe ɗiɗo ɓe yiɗindiri, ɓe inni yo ɓe yaltu ton, ɓe yaha e hoɗo goo ɓe wonoya ton. Hoɗo ko tawata hay e gooto anndaa ɓe. Ko ɗum waɗi haa neene Rahmatullahi e ben makko ardi ɗum. Jooni non ko saare Aysatu Bente en ɗon kadi ko sugu ɗin sariyaaji woni ɗon. Si hawrii ɓe humpitike tun, neene Aysatu Bente e ben makko ko nii ardi ɗon, ɓe nanngay ɓe, ɓe natta ɓe e nden saare ko ɓe iwri ton. Maa ɓe ñaawira ɓe sariyaaji maɓɓe ɗin. Ɓaa sariyaaji ɗin ko ɓe iwri to e ɗi ɓe tawi ɗin fow ko gootum. Ko ɗin gunndooji ɗon non Rahmatullahi fillitaninoo Aysatu Bente. Ko ɗin ɗon non jooni Aysatu Bente woni kammbirande Rahmatullahi. On tuma Aysatu Bente inni, si a jaɓaali ko mi haalan maa kon, mi haalanay yimɓe saare nden fow. Si ɓe humpitike, on tuma on hootay ko iwruɗon ton. Si a yehii ton, ko non ɓe jogitorta ma ko saare ton. On tuma Rahmatullahi jooɗii, tawi alaa jooni hay hus ko haala. Aysatu Bente inni, min non mi yehi. Jooɗo miijitoɗaa, on tuma jaaboɗaa lan. On tuma Aysatu Bente hucciti hooti ko galle maɓɓe. On tuma Rahmatullahi acci haa kiikiiɗe, immi yehi tawoyi Aysatu Bente. Inni, gore, ko faalanoɗaa kon mi jaɓi. Mi firtii ko mi jommbetee to kon jooni. Si tawii on wonii prêt, si moodi maa arii, mi haalnay mawɓe an ɓen ko on ɗon mi yiɗi. On tuma Aysatu Bente weltii moƴƴa, weltii. O inni, gore, yandi yaafo lan. Ko ko nanoɗaa naanen hilan kammbana ma, wonaa anniye an, wonaa faale an. Mi jeejii ma wata tewtoran ɗum ɗon. Ɗa anndi hilan yiɗu ma, hiɗa welan mi. Mi faala tun yen hawtu moodi. Ko ɗum waɗi haa mi innu ma, ko ɗum waɗi haa mi kamban ma, mi inni mi wirtete. Kono wata sikku ɗum hino ko ɓernde an. Mi meeɗataa ma wirtude, wata hulu. On tuma o inni, si hawrii a jommbaama ɗo'o, enen ɗiɗo hiɗen weldi, hiɗen anndindiri. Mo kala hino anndi jikku oya. En tampondirtaa, en haɓataa, ɓaa hiɗen anndindiri gila ko wonɗen fayɓe. Ko ɗum tun mi faalanoo. Ko e hoore on condition ɗon, ɓe saati naɓugol goro tooli, goro tooli naɓaa, tolnaa, peera on saataa. Ñande peera on non, hari Raamatullaahi holliraa ko yeeso makko himo weltori ko o jommbaa kon. Ko woni tun hay e gooto anndaa ko gunndoo feƴƴi hakkunde maɓɓe, waɗi haa Ramatullaahi jaɓani ɗun Aysatu Bente fii yo moodi makko jommbu mo. Ɓaa peera on feƴƴi, Aysatu Bente e Ramatullaahi ɓe weldi moƴƴa ko nder galle. Hay e gooto suuɗataa oya, Aysatu Bente holli mo nder galle ɗen fow, haalani mo ko moodi makko yiɗi, haalani mo ko moodi makko salotoo. Aysatu Bente haalani Ramatullaahi sekereeji wonɗi ko nder galle ɗin fow, hakke man ko ɓe weldi kon. Ko non ɓe jokkiri haa heɓi lebbi 3. Aysatu Bente waalii nawni. On tuma Aysatu Bente immii yehi ɗon e mawɗo goo, ko o woownoo ɗaɓɓude lekki, yo mawɗo on ndaaru ko honɗun woni mo muusude. On tuma mawɗo on haalani mo, inni Aysatu Bente ko a sowiiɗo, ko ɗun woni ma muusinde ɓanndu ndun. On tuma Aysatu Bente weltii, weltii moƴƴa, hino jiɓi anndude saa ko honɗun waɗata. Himo weltii sabu hari moodi makko tampii, kanko kadi o tampii. O ɓooyii toraade fii ɓiɗɗo, kono hari o heɓaali. Hannde non Alla okkii mo, o sowike, himo weltii moƴƴa. On tuma ɓaawo o iwrii ton, o artii haa ko suudu, o jooɗii, o miijitii. O inni ko ɗun ɗoo wannoo haa mi yehi mi haalni goreejo an on yo aru moodi an jommba mo. On tuma Aysatu Bente fuɗɗii ninsutude ko honɗun waɗi haa o yehi o inni yo goreejo makko on aru moodi makko jommba mo. O fuɗɗii ninsutude. Himo inna si mo annduno jaka o waɗataano ɗun, jaka o jeejayno moodi makko haa ɓura ɗoo seeɗa. Ndaarii harayno ko kanko tun ko moodi makko. On tuma o jooɗii o miijitii haa o annditi de ko hoore karahan Ramatullaahi jaɓiri e hoore kammbangol mo. On tuma o heɓi feere. O inni jooni kadi yo yiltito o yaha o haalna Ramatullaahi, ɓaa hari o yiɗaa nun, yo innu o yiɗaa, yo moodi makko accutu mo. Ɓaa tun hari o kammban mo haa o naati, si o jaɓaali e ngol ɗoo kadi, o kammbanay mo haa o yalta ko dewgal. On tuma Aysatu Bente inni yo yahu tawoya Ramatullaahi haalana mo. O ari o tawi Ramatullaahi e moodi makko hino darudi hiɓe yewtude. Hewtugol makko tun, o nani Ramatullaahi no haalana moodi makko, kan kadi ko o sowiiɗo. On tuma Aysatu Bente yiltii hino monii. On tuma o yiltii o jooɗoyi himo miijitoo. Ɗoo jooni min ƴettidii deedi. Ɗoo hannde, Alla dandu moodi maɓɓe feƴƴinde ɗoo, ko ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ɗiɗo senndata jawdi ndin. Ɗun non metti Aysatu Bente, wontani mo suno, wontani mo annde. On tuma non, Aysatu Bente anniyii jooni ɓuttinantaa Ramatullaahi ko nder galle ton. Kala ko o tawi Ramatullaahi no waɗa, o ara o ɗaɓɓita mo, o yeddondira e makko, haray mo faalaa yo ɓe haɓu. Kono ɗun fow Ramatullaahi tewtaaki Aysatu Bente fii yo ɓe haɓu. On tuma woni balɗe, Aysatu Bente yehi tawoyi Ramatullaahi, inni mo hiɗa anndi ko ɓuri maa moƴƴande? Si moodi men artii hannde, yaa demando mo divorce, yaa lanndo mo yo accite. E nder ko o woni haalde ɗun ɗon kon, tun moodi maɓɓe naati. Nani Aysatu Bente hino haalana ɗun ɗon Ramatullaahi. On tuma ɓaa Alfa Omar hewti, nani Aysatu Bente hino haala ɗun, o inni hey kan, si goɗɗun heɓii Ramatullaahi e reedu makko ndun, a yaltay ko nder galle an ɗoo. Mi haalanii ma non, kammbani mo. On tuma Aysatu Bente deesidi, o accataa Ramatullaahi e ɓuttu. Kala ko o tawi himo waɗde, o ɗaɓɓitay mo fii yo ɓe haɓu. Ko non ɓe jokkiri haa, kono Ramatullaahi suusataa yahude haalno e moodi makko. Himo huli wata o yahu o haalna ɗun moodi makko, Aysatu Bente ara haalana moodi maɓɓe wonndema mawɓe Ramatullaahi ɓen ko nii ardi ko saare ɗon. Ramatullaahi muññii ɓaawo alaa feere. Ñannde woo Ramatullaahi miijoo, hino gasa si ɓooyoyii ɗoo seeɗa, o sansay jikku, wontira no men wonirnoo non fewndo men wonnoo fayɓe, ɓaa ko menen ɗiɗo ɓurnoo weldude. Tawi non Aysatu Bente kanko, ñannde woo kanko fayda taway himo nawni. Ko Ramatullaahi ɓuri kelɗude. Saa'i nde Aysatu Bente nawni woo, ko Ramatullaahi artata ko makko, waɗana mo kala ko haani waɗde kon, hino ɓoosa mo, hino lanndoo mo ko honɗun o faalaa, hino teddini mo kanko dal, himo yiɗi mo, mo respecti goree makko haa nin. Lanndoo mo ko o faalaa, waɗana mo, kanko parce que himo yiɗi goree makko haa nin. Ɗun waɗaali Aysatu Bente si yehi haa jaytii, si o immitike, o ara e ñaaɗangol Ramatullaahi, mettinana mo, hoyfita mo, kammbana mo. Ko non ɓe wondiri ko nder galle ton, Aysatu Bente ɓuttinanaa Ramatullaahi, haa kamɓe ɗiɗo fow ɓe firtii. Aysatu Bente non, kanko gila o jibini, ko nawnugol tun, kono ɗun haɗaali Ramatullaahi aray dankoo boobo makko on, dankoo boobo mun on. Yehi haa tawi jooni ko Ramatullaahi tun dankotoo fayɓe ɓen ɗiɗo nun, sabu oya ñannde woo haray himo nawni. Ramatullaahi non hino fonni boobo ɓen ter. Sa ari a tawi himo dankoo ɓe, a anndataa ko hombo o jibini. A senndirtaa ko hombo woni boobo makko on e ko hombo woni boobo nawlan makko on. Si yehii haa Aysatu Bente jayti, aray o jaɓita ɓiɗɗo makko on, hara himo mettinana Ramatullaahi. Ko non ɓe jokkiri haa boobo ɓe njanɗi. Ko jiwoy ɗiɗoy ɓe jibinnoo, ko non ɓe jokkiri haa ɓe njanɗi. Ko non ɓe wondiri haa jiwoy koy ɗiɗoy heɓi duuɓi 6. Ñanndere goo non, Alfa Umaru e jaaja makko hari ɓe yalti, ɓe yehi ɓe waɗoyi asidan. Alfa Umaru tampoyi moƴƴa, yehi haa tawi jooni o waawataa waɗande hoore makko piiji buy. Ɓaa yehi haa Ɓe ndaari ɓe tawi moodi maɓɓe wa'i non, on tuma non Aysatu Bente ɓurti fingitaade. Tawi jooni o yurmetaake oya, o yurmetaake Raamatullaahi, o accantaa mo. Kala ko tawi mo, o mettinanay mo, o kambana mo. Ko non jokkiri haa ñandere goo, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ɗiɗo ari haɓi. On tuma ɓaa Aysatu Bente ari tawi paykoy koy ɗiɗoy hino haɓa, o nangi ɓiɗɗo Raamatullaahi on, o piyi mo. O piyi mo ɗon haa koyngal ngal heli. Ko non Aysatu Bente jogitori nawlan makko Raamatullaahi, hino ɓittinana mo, hino sonja mo, hino haala mo haalaaji mettuɗi, o ɓuttinanaa mo ko nder galle ton. Ko non jokkiri haa jiwɓe maɓɓe ɓen ƴoƴi. Ko non jokkiri haa ñandere goo, lamɓe koɗooli ɗin fow haldi yo ɓe organisu hirde amugol. Ɓaa non hirde nden organisaama, araama haa heewaama, lamɓe ɓen fow ari jooɗii yeeso. Ko e nder mun, lanɗo goo yi'i ɗon ɓiɗɗo Aysatu Bente on, yiɗi mo, inni hino faalaa mo jombude. Ɓaa non Aysatu Bente humpitike ɗun, weltii, weltii moƴƴa. Inni ko wonnoo ɗaɓɓude kon heɓike. On tuma o fuɗɗii mettinande Raamatullaahi. Inni an ɓiɗɗo maa on, o alaa barke. Ndaaru min ɓiɗɗo an on, ko lamɓe yi'ata mo, inna hino yiɗi mo. Ko lamɓe jombata mo, sabu an ɓiɗɗo maa on, ko mo koyngal gootal. Tawi kon ko Aysatu Bente wonnoo waɗde Raamatullaahi kon fow, Raamatullaahi haajaaka e ɗun. Kanko himo anndi ko jarrabuyee tun heɓi mo. Saa'i nde o yi'i Aysatu Bente hino mokora mo ɗun ɗoo woo, o jokkay haaju makko, o haajetaake e Aysatu Bente. Ɓaa gorotooli addaama, tolnaama, peera saataama. Ɓe waɗi ɗon peera moolanaaɗo, peera welɗo, peera fotuɗo, mo sifa mum meeɗaaka yi'eede hari ko maɓɓe ɗon. Sabu na lamɓe ɓen fop nodditano, koɗooli ɗin fop ari tawaa e peera on. E nder mun non, tawi Aysatu Bente kanko himo welti, himo mokoo nawlan makko, mettinana mo, sappoo ɓiɗɗo makko on. Ɓaa yehi haa hewtii fewndo ko ɓe ƴettata jomba ɗon ɓe naɓa. On tuma non Raamatullaahi ari, noddi ɓiɗɗo makko on, hino waajoo mo, hino weltanoo mo, hino inna du'anike mo, hino inna hande a fuutike, a fuutike ayɓe maa ɓen, a laawike. Ko wonɗaa yahude ton, hay e gooto waawantaa ma goɗɗun ton. Raamatullaahi hino haala ɗun, hino ewnoo ɗun dow, fow hino nana. Tun Aysatu Bente ŋalɗi, inni immii yeeso yimɓe, ko honɗun wonɗaa haalude nii? Ko hombo wonɗaa ewnaade? Ko honɗun wonɗaa ewnaade ɗun ɓiɗɗo an on? Kaa hiɗa sikka ko ɓiɗɗo maa nii? Hiɗa sikka en hawtu ɓiɗɗo? Ko innataa ɗon hande ko woni ɗon, hay gooto waawataa mo waɗde ɗon ko muusi, hay e gooto waawataa mo waɗde ɗon ko metti. Kede ko ɓiɗɗo maa nii? On tuma tun Raamatullaahi moosi, fewti e makko. Inni hey kan, mo kala ko ñawliniri kon, ko ɗun yoɓetee. Ko sankuɗaa kon, ko ɗun fuɗata, ko ɗun wa'ata. Kon ko sikkuɗaa ɗon, wonaa ko sikkuɗaa kon woni. Oo mo yi'uɗaa ɗoo sikkuɗaa ko ɓiɗɗo maa, wonaa ɓiɗɗo maa, ko ɓiɗɗo an on nii. Ɓiɗɗo maa on, ko kanko piyunoɗaa haa heluɗaa, o woni mo koyngal gootal, himo ko galle, ko kanko jooɗii ko galle to. Fewndo jibinɗen tun, tawi an a nawnay tun, ko on tuma mi wattitiri ɓiɓɓe ɓen. Sabu ko mi yi'unoo no wa'irɗaa non e an, a ɓuttinanaa lan, lan anndi si mi heɓii ɗon ɓiɗɗo, a waɗay mo masiibo. Ko ɗun waɗi haa mi sansiniri ɓiɓɓe ɓen. A yi'ii le ko honto sakkitori? Ko fayɓe ɓen haɓaynoo, arɗaa sikkuɗaa ko oo ɗaa woni ɓiɗɗo maa on, ko oo too woni ɓiɗɗo an on. Hendiɗaa on ɗon mo sikkuɗaa ko ɓiɗɗo an on, piyuɗaa mo haa o heli, o woni mo koyngal gootal. Ɓiɗɗo maa on hino ko galle. Mi haalana non, oo ɗoo ko ɓiɗɗo an. Mi haalanii mo, kanko himo anndi, gila ko o woni paykun. Mi innii wata o haalane. Ko min waɗirnoo nii, fii wata a lettu mo, fii wata a sonju mo. On tuma tun, Aysatu Bente ŋalɗi, udditi hunduko, lannditii Raamatullaahi, ko honɗun wonɗaa haalude nii? A wattutu ɓiɗɗo an on e ɓiɗɗo maa on. Jooni non fewndo wattutuɗaa ɓiɓɓe ɓen, hanno haalanaa lan, hanno innaa lan ko oo ɗoo woni ɓiɗɗo an on, ko oo too woni ɓiɗɗo maa on? Fii honɗun? On tuma Raamatullaahi moosi, inni tawi ko ko moƴƴi yiɗannoɗaa lan, si tawi ko ko moƴƴi faalanoɗaa lan, min e ɓiɗɗo an on, a hetti. Si tawii kadi ko ko boni, fow e mun kadi a hetti. Oo jiwo mo koyngal gootal wonɗo too on non, e hino mo ton. Si a yehii, o haalante ko honno wondirɗen e ko honno mi sansindiri, ɓaa en jibinii haa en gaynii. Yahu lanndoɗaa mo. O haalante hay ko mi haalnaali ma ɗoo. On tuma jamaa on fow ŋalɗi, weltanii Raamatullaahi ko o waɗi kon. Ɓe inni awa jooni Aysatu Bente, si hawrii ko ko moƴƴi anniyaninoɗaa nawlan maa, a hetti. Si tawii kadi ko ko boni, fow e mun a hetti. On tuma ɓiɗɗo Raamatullaahi on weltii, weltanii neene makko. Kan kadi o inni, ko neene haali ɗoo kon fow ko goonga. Ko ɓee ɗoo woni neene an. No heewi tew ko ɓe haalanaynoo lan. Hari non, si tawii hila wondi e ɓee ɗaa, wa'ataa wa si ko neene an mi wondi. Kono ɓee ɗoo, yer ko min fottata nii kon tun, mi annday ko nder wonkii an, ko ɓee ɗoo woni neene an. Wonaa ɓee ɓe ɓe wi'i ko ɓen ɗoo woni neene an. Min mi annday ko ɓee ɗoo woni neene an. Ko goonga tigi, ɓe haalanii lan ɗun ɗoo gila ko mi wonnoo paykun. On tuma ɓiɗɗo Raamatullaahi on inni, ko mi faalaa jooni sa, ko yaadugol e neene an ko palais, mi wonda e maɓɓe ton. Sabu na ɓee ɗoo, ɓe aamataa hay waroygol neene an, sabu gila ko mi wonnoo boobo, miɗo yi'ude ko wonnoo feƴƴude hakkunde maɓɓe kon. On tuma Raamatullaahi inni jaɓii ko o haali kon. Jooni ɓe yaaday haa ko lanɗo on, ɓe wontiroya ton. On tuma fow ndaari Aysatu Bente. Aysatu Bente hersi. Ninsi ko waɗani ɗun ɗoo goreejo makko on kon, maa ko sikkunoo ko ɓiɗɗo makko on o waɗi ɗun ɗoo. Jaka hiɓe ko nder galle ton, kono o anndaa ko e honɗun wonaa. O hendike ɓiɗɗo makko on, o piyi haa o heli mo sikkude ko ɓiɗɗo nawlan makko on o heli. Jooni non o hersi yiltitagol ko galle fii tawoygol ton ɓiɗɗo makko on, ɓiɗɗo makko on haalna mo ko goonga. On tuma Aysatu Bente wulli, fokkiti hootirgol ko galle. Ɓaa non o immike o hooti ko galle, o yehi o tawoyi ton ɓiɗɗo makko on. Hewtugol makko tun, ɓiɗɗo makko on immii, inni ko waɗɗaa kon fow, ko ɗun Alla yoɓutu maa. Min gila ko min wonnoo fayɓe, ɓee ɗoo hilan anndi wonaa kamɓe woni neene an. Sabu na si mi ɓattike ɓe, woni hakkunde neene e ɓiɗɗo kon, ko hakkunde neene e ɓiɗɗo tun ɗun ɗon woni. Si mi ɓattike ɓe, mi annday wonaa ɓee ɗoo woni neene an. Yehi haa ɓe haalnimmi. Mi anndi kadi ko ɓe haali kon ko goonga, kono ɓe inni wata mi haalu. Mi salii haalde fii mi anndaa ko honɗun waɗi. Jooni non hannde, e hino ɗoo, sawru gaño wonaa ko juutintee. On juutinii sawru gaño haa on hawrii e giɗo mon on. Jooni wonen ko galle ɗoo. Kamɓe ɓe yehi, ɓe hoɗoyi e galle lanɗo. Ɓe iwii e galle marɗo, ɓe yehi ɓe hoɗoyi e galle lanɗo. On tuma Aysatu Bente torii yo ɓiɗɗo makko on yaafano mo. Hari anndaa. Ɓe luttidi ko galle nder ton. On tuma ɓiɗɗo makko on inni, min on waɗaa lan hay huunde, ko hoore mon waɗɗon. Sabu na alaa hay e nokku ko yahoton, accon lan. Ko mi faalaa woo ko onon waɗantammi. Ko honɗun janngeten non jooni e oo histoire ɗoo? Haray aranun ɗun, wata goɗɗo haalane gunndoo, yiltoɗaa kambiranaa mo on gunndoo ɗon. Innaa a wirtay mo, yejjitaa o hooli ma haa o haalan maa on gunndoo. Ɗimmun ɗun, wata waɗu goɗɗo ko tawata a yiɗaa yo goɗɗo waɗe. Kala mo wonduɗaa, anndu ko Alla hawtindiri on. Eto wondiraa makko e no moƴƴiri, seediraa e makko no moƴƴiri. Tammun ɗun, wata hoolo goɗɗo haa haalanaa mo gunndoo mo anndantaa hoore maa, si on haɓii janngo si o haaloyii mo, ɗun hino waawu maa lettude, ɗun hino waawu maa tampinde. Haray taalol men ngol ko ɗoo woni haaɗude hannde. Si tawii ngol welii ma, lan toro ma yaa abono, partage vidéo on, like vidéo on, surtout non likugol ngol. Ko ɗun ɗon ɓurata nawrude seenu on yeeso. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko boni kon fow yo yahu yaade, ko moƴƴi kon fow yo artu e men.